Kanko hari mo sikkude sadaka on ko ko gertooɗe tun haarata. Aduna makko on wayli. Neene makko haynii mo. Ari fotti e makko ko damal. Inni Haafidu boobo an on. Hannde non ngo yeeso maa hino wayli dey. Ko honɗum waɗi kadi? A yaltii ɗoo hannde bimbi hiɗa weltii. A artii ɗoo hiɗa sunii hiɗa aani. Ko honɗum waɗi kadi? Tawi Haafidu hino yurmaa neene makko. Himo yiɗi kadi neene makko moƴƴa. Hino ko karamokoojo on haalani mo kon. O meeɗaa hoyɗude karamokoojo on haalanay mo sifa ɗum ɗoo. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum. Ka taali Tinde Pulaar TV ɗoo, haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Haray miɗo yi'ude commentaire ji ɗin, ɓeydee like ji ɗin, ɓeydee like ji ɗin, e partage on, e partage on. Haray hiɗen salminda ɓee wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko Taali e Tinde Pulaar TV, fuɗɗoren ɗon. Mariama Bari, Madame Ba, haray ɓe salminaama, ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. E Baydi Sow from Gambia, wontirɓe ton e leydi Italie, ɓe weltanaama. E Yusufu Ba, ton e Timbi Madina, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Hajji Mariama Kench, New York, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Mamadou Wune, wontirɓe ton e États-Unis, jeyaaɓe leydi Mauritanie, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Mamadou Duro Pullo Beeli, Jimbara Ɓunndu leydi Senegaali, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Ton e leydi France, e Diallo Fatimatu Ramadan, Leeluma Sagale Ɓoli, kamɓe kadi ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. E Mamadou Mumini Teliwel, Ley Saare depuis ton e Paris, France, kamɓe kadi ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. E Samba Camara, wontirɓe ton e leydi Italie, kamɓe kadi ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. Mariama Touré, leydi Senegal, on salminaama, on weltanaama. Ɗee balɗe ɗoo YouTube inni lan. Haray ɓe inni wonɓe ndaarude ɓen, ko ɓe alaa abonaade ɓen ɓuri ɗuuɗude aboniiɓe ɓen. Ɓe abonaaki ɓen 61%, aboniiɓe ɓen 39,1%. Haray ɓaana ko tampinta. Abonné, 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 abonagol ngol hebbintaa carte mémoire, lannataa connexion, bonnantaa ma hay e seeɗa. Ko ɗum non ɓeyta men courage e wakkilaare fii yo men waaw ɗaɓɓitude histoire ji kesi goo kadi. Abonné waton aamu. Abonné si tawii ko wonaa waɗeede ko no wela on. Abonné, abonné, naa ko satti. Mariama Siré Diallo, depuis ton e leydi Gambia, jeyaaɓe Timbi Madina, ɓe salminaama. E Hamidou Ba, Ita Sangare, haray kamɓe kadi ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. Encore Yusufu kadi e Mamadou Yacine Diallo, depuis ton e Australie, wo o wayri Lagine depuis 1998. Ah, hay min ɗum ɗo yurmi lam. Yo Allah okku ɗe ko yahatɗaa kon, artira ma e hoore e jam e kisiyee, tawta musidal ngal fow, wakawa ma ala. Kala ko ɓooyɗaa yahude, yi'uɗaa immeuble ji, yi'uɗaa hôtel ji, yi'uɗaa piiji boy, sa annditi ko ley lekkoy, ko ley pitahoy, ko takko cankoy, ko yimɓe ɓen tummbondirta. Si suumayee heewi, ko yimɓe mottondirta, yaha sunna kadi. Haray ɗum no foti, yo Allah artir en, yo Allah nattu en ko min e hoore cellal e duuɓi heɓugol ko ɗaɓɓuɗen kon. Merci beaucoup. E Ba Malaaɗo Seeɓori Laliyaaɓe, haray ɓe salminaama kamɓe kadi. Wo haray himo hiwroo ɗon ɓe Seeɓori ɓen fow. E King Baylo, kan kadi o jarnaama, o weltanaama. E Diallo Mamadou Saliou, kan kadi o weltike moƴƴa. Mo tori yo yimɓe ɓen partage moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mamadou Konde, Kédougou, Sénégal. E Boubacar Bari Cankoy. E Garan Ousmani Bayje, wontirɓe ton e leydi Espagne. Haray kamɓe kadi ɓe jarnitaama ɗon, ɓe weltanaama. E Ibrahima Diallo, Kute Kunda, wontirɓe ton e leydi Espagne, ɓe salminaama kamɓe kadi. E Mamadou Bari Sita, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mamadou Aliou Diallo Laafu, wontirɓe ɗon e Sénégal, Dakar, ɓe jarnaama kamɓe kadi. E Ba Mamadou Pita, depuis ton e France, Paris, ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Abdourahmane Dara, gooto wi Gaya, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. Alfaajo Ba, o weltanaama kanko kadi. Diallo Quddus, Hoore Saare, Yembere Mali, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Diallo Alpha Laafu, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. Wo haray kamɓe kadi maximum de like e de partage, kamɓe kadi ɓe torike yo jamaa on abono, like, partage, haray ko gootum. E Mister Abdallahi Ndongo, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Jamalal Bari, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Alpha Diallo, ɓe weltanaama kamɓe kadi. E Grand Abdoul Karim, depuis ton e Allemagne, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Bouba Keñeko, depuis ton e Lyon, France, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. Wo haray kan kadi himo salmina kala jibinannde Keñeko, haray ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. E Tokisan ton e Saint-Louis, Mister Cher, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Alhassana Diallo, Sénégal, Parcelles Assainies, ɓe weltanaama. Boubacar Kanté, Dar Salam. E Diallo Boubacar Kiña, depuis ton e Dakar, Sénégal, kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Seykou Oumarou Camara, wo haray himo salmina ɗon bébé makko, Aissatou Ngeruwal Fereya, wo haray o salmini Taali Tindi Pulaar, kamɓe kadi o weltanaama onon kadi. E Oustaz Abdallah, depuis ton e Gambia. E Jang Baylo Touré, depuis ton e Italie. E Saliou Diagne Diallo, Mali, Kokuma, kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Ibrahima Diallo, Leeluma, depuis ton e New York, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Fatou Diallo, depuis ton e Gambie. E Isaga Diallo, Mamadou Aliou Diallo, depuis ton e Marela, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Sarifou Ba Dala, kamɓe kadi ɓe weltanaama. Ibrahima Diallo, Kédougou, e MKS Dakar, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Mamadou Baylo Ba Gonku, wontirɓe ton e leydi Gambie, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Wo himo salmina ɓeynguure makko nden fow wontirɓe ton e Kura Pakke, haray ɓe salminaama. Wo ɓe salminii men menen kadi, onon kadi on jaaraama, on weltanaama. E Mamadou Konde, Sénégal, Kédougou, e Saliou Diallo wontirɓe ton e leydi Gambie, e Salli Aliou Boke Saare, Tening, kamɓe kadi ɓe salminaama. E Mas Saliou Diallo, e Ijjatu Ba, Madame Diallo, mi tañini ka Labe, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. Mouhamadou Baylo Bari, depuis ton e Dakar, Sénégal, wo o salmini kala jibinannde Guinéen. E Boss King, kamɓe kadi ɓe weltanaama. Fatima, wontirɓe ton e Gambie, wo mo salmina Abdoulahi Ba, e Abdourahmane Fotte, depuis ton e Dakar, Parcelles Assainies, e Diallo Diallo Mamadou Mouhtar, Mali, Buruwal Petit, Kurayngel, depuis tongi Gambie, e Abdourahmane Diallo, e Dalanda Diallo, depuis tongi Côte d'Ivoire, e Sekou Fofana, Ponka, Alfadio Ba, e Haruna Ba, Mali, e Ahmadou Sadio Ba, o himo salmina ɗon Monsieur Doumbouya, depuis tongi Australie, e Diana Sow, kamɓe kadi ɓe salminaama. Ibrahima Sarif Diallo, Sénégal, wondirɓe toon e leydi Mbour, wo himo salmina ɗon Kadiatou Beli Diallo, Pilimili, e Ba Boubacar, e Ceerno Mamadou Kouré Kare, geɗalɓe Samba Wuuri Kouré Kare, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, wo ɓe weltike ko taali, wo maximum de partage et de commentaire, haray awa. Wallite en comment on, partage on, like on vidéo ji ɗin, abonne ɗon kadi. E Issa Diallo, depuis tongi Libéria, e Tayibou Ly, e Ibrahima, wo himo salmina ɗon Sellu Dalen Diallo, awa Alhaji Sellu salminaama. E Mamadou Kali Ba, depuis tongi Dakar, kamɓe kadi ɓe weltanaama. Haray on fof on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Abonné, like on. YouTube inni ko wonɓe ndaarde ɓe abonaaki ɓe ɓuri ɗuuɗude wonɓe ndaarde abonné ɓe. Abonné ɗuytata on crédit, ɗuytata on connexion, ɗuytata on espace mémoire, tampinta on, kono menen wallitoto men. Merci beaucoup. Haray ko hannde woni deuxième partie on, Hafizu e neene makko. Ko honno Hafizu sakkitorno e neene makko? Ko honno Hafizu sakkitorno e yimɓe ɓen ko nder hoɗo nder ton? Taw si jawdi hino jari ɗum hari, ka hari banni o waɗi e hendaaren ko honno ɓe sakkitori? Ndin jawdi ndi yi'uɗaa ɗon fow, jawdi habbindi ma ndin yeeso. Sa yi'ii ndi, annday ɗum ɗo ko mbuukoy gokkitoyni. Si tawii non a faala wonde ɓurɗo marde jawdi ko saare ɗo fow, ino heddani ma haray sadaka gooto mo haanuɗaa waɗde. On ɗon non, si a waɗii mo, kala jooma jawdi wonɗo ko saare men ɗo, ko an haray nattanaa leɗɗe alarba. On tuma tun Hafizu hésiti kadi seeɗa. Si tawii sadaka goo hino hedditii, kanko mo sikkude gila ɗo hannde, mbuɗɗin ko yeeso tun woni yaarude. Kono wonaa sadaka goo kadi ɓeyditetee. On tuma Hafizu inni, awa karamoko en, haray hilan hetti on. Mawɗo on inni, sadaka heddiiɗo on, ko on ɗon ɓuri mettude waɗude. Ɓaa mawɗo on haali ɗum, Hafizu ŋalɗi kasin, partini gite ɗen, aani, fuɗɗi holitude. Mawɗo on inni, jaraa hiɗa hula de, wata hulu. Si a waɗirii no mi wi'irmaa non, haray wata hulu hay e huunde. Kono non si a waɗiraali non, haa haray dey moƴƴoytaa e ma. On tuma Hafizu inni, jooni awa haalanee lan, ko honɗum e sadaka heddi? Mawɗo on inni, sadaka heddiiɗo on ko jinnaaji ɗin lanndi. Ko ɓernde neɗɗo mo anndantaa hoore ma, ko mo hawtuɗaa ƴiiƴan tigi, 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 ko ɓernde on ɗon ɗi lanndi. Haray non ko yaa waɗu tinno. On tuma non Hafizu aani, o huli, o fuɗɗi ninsutude. On tuma Hafizu inni, karamoko en, nanii ko haalɗon kon, mi jaɓii kadi mi waɗay. Kono non mi alaa neene gooto, mi alaa baaba gooto, ko min tun ko mawɓe am ɓen. Jooni haray mi jeejii on, ndaaranee lan sadaka goo kadi, waylanee lan on sadaka ɗon. On tuma tun karamokoojo on ɓanti, ndaari mo. Inni, Hafizu, a alaa jaadiraawo, a alaa miññiraawo, a alaa kodiraawo. Kono neene maa e ben maa hino wuuri ka? Hafizu inni, o'o, ko neene an tun wuuri. Mawɗo on inni, awa ko ɓernde ɓen ɗon nden tigi addantaa. Tun Hafizu nangi hoore nden fuɗɗi wullude. O jiccii, o ninsi ko honɗum naadunoo mo e jawdi jalan. On tuma mawɗo on inni, a, menen men haalanano de ko e fuɗɗoode nden. Haray non ko balɗe tati men okku maa. Si tawii balɗe tati ɗen timmii a addanaali men ko min wi'i kon, ko an e neene maa fow min hawtindirta. Haray non a faɗii neene, an kadi a tawraama. Si tawii non a yahanii neene maa, haray a malii, bete an a heddoto. Kono non si tawii a waɗaali ko min wi'i kon, ko on ɗiɗo fow jinnaaji ɗin warata. On tuma non Hafizu ninsi, o wulli, e hino o naati, o yaltataa. Kanko hari mo sikkude sadaka on ko ko gertooɗe tun haatata. Aduna makko on waylii. O haari tew aduna. O ninsi ko honɗum o waɗirnoo ɗum ɗon. O ninsi ko hanno o wona e baasal makko ngal tun haa ñande Alla arsiki mo woo. Hafizu hooti hino wulla. O yehi o jooɗii himo miijitoo ko karamokoojo on haalani mo kon. Himo anndita ko neene makko o woowondiri. Ko kamɓe wondi gila ko o woni paykun. O alaa jaajiraawo, o alaa kotiraawo, o alaa miññiraawo. Ben makko waalike maayi. Neene makko luttidi e makko ɗon, ne'ii mo haa o njanɗi. Hara ko sabu jawdi, sabu faale aduna waɗata haa o wara neene makko. O ninsi moƴƴa, o inni, si miɗo anndunoo ko nii yaaraynoo, mi naatataano e oo jawdi jalan. Mi luttayno e yeeyugol koɗe an ɗoo. Hay si tawii aduna on fow jalayno lan, kono mi yondinortono e ɗun ɗon. E hino jooni sabu faale aduna e faale jawdi waɗi haa mi yehi ko karamokoojo on, o waɗanii lan lekki. O haalanii lan sadaka mo tawata mi meeɗaa hoyɗude sifa makko. Mi meeɗaa miijaade sifa on sadaka. Mi meeɗaa nande sifa on sadaka ɗon kadi. Mi anndaa ko honno mi yaltirta. E hino le si mi addaali, ko min ɗiɗo fow waretee. Si mi addii, haray ko neene an tun waretee. E hino le neene an, ko kamɓe woni fii an. On tuma Hafizu hooti, koyɗe makko hino maayi mos. Ɓernde makko hino sunii, hino metti, hino ninsi. Ɓanndu makko ndun fow hino yolbi. himo yaara wa suluɗo. E hino ko e nder balɗe tati karamokoojo on haanani mo. On tuma o ari, neene makko haynii mo, ari fotti e makko ko damal. Inni Haafidu boobo an on, hannde non ngoo yeeso maa hino waylii dey, ko honɗum waɗi kadi? A yaltii ɗoo hannde bimbi hiɗa weltii. A artii ɗoo hiɗa sunii, hiɗa aani. Ko honɗum waɗi kadi? Tawi Haafidu hino yurmaa neene makko. E himo yiɗi kadi neene makko moƴƴa. E hino ko karamokoojo on haalani mo kon, o meeɗaa hoyɗude karamokoojo on haalanay mo sifa ɗum ɗoo. Tawi hakke man ko o yurmaa kon, ko o ninsi kon, ko o aani kon, o waawaali fonndude e neene makko. Haafizu jaabaaki, o rewi ɗon tun o feƴƴi, o yehi o jooɗoyii, himo ninsi, himo miijoo, himo aani. Haafizu jemma on fow si o waalike o ɗaanotaako, himo sunii, himo aani, himo huli. Jemma on fow si o annditii ɗum, o immoto o jooɗoo ko hakkunde danki e wullugol. Himo yiɗi neene makko, himo yurmaa neene makko. Ko ɓe faalaa mo waɗinde ɗon kon kadi, o hoyɗaano o meeɗay waɗude ɗum ɗon. O miijitoo o inna, si hawrii o jaɓaali ko ɓe ɗiɗo maayata. Si o jaɓii haray ko neene makko tun maayata. Hakkille makko ɗen woni hakkunde ɗon. Yo o salo, kanko e neene makko ɓe maayida. Yo o waɗu ko ɓe wi'i kon, hara ko neene makko tun maayata. Jemma on fow, Haamidu ko ko hakkunde danki jooɗotoo e miijitagol. O jooɗoo o inna, ko honɗum mi waawata waɗirde ɗum ɗoo neene am? Warugol neene am, ƴetta ɓernde maɓɓe, jonnoya karamokoojo. Ko honde tuma hakkille am waawi waɗugol ɗum ɗoo? Ko honde tuma mi waawi miijagol sifa ɗii miijooji ɗoo? Kono si yehii haa o faalaama innude o waɗataa, o anndita ko karamokoojo wi'i mo kon, ko e nder balɗe tati min okki on. Si a araali ko on fow min warata. Si tawii non a arii, an a heddoto. Si yehii haa weetii, Haafizu faalete yo yeeso makko ngon hento, yo ɓernde makko nden deeƴu. Kono suuɗotaako, yeeso ngon hino niɓɓiti, o waawataa fonndude e neene makko. Neene makko aray jooɗoo takko makko. Inna boobo an on, mi wattunorii yiide ɗee balɗe ɗoo fow, hiɗa sunii tun, hiɗa aani. A jaɓataa hay en fonndu. Ko honɗum waɗi? Haalanan ko honɗum waɗi ngaari an ndin. A gaynii lan aaninde, a gaynii lan maapinde. Ko non neene makko jokkiri mo e lanndagol mo. Ɓe lanndoto mo haa o jooɗoo, o hucca, o wulla. O ninsi ko honɗum o naatannoo e jawdi jala. Ko non neene makko jokki mo, lanndii haa ronki. Haafizu yiɗaa hay yewtudugol e maɓɓe. Hakke man ko o yurmaa ɓe. Hakke man ko o ninsi kadi. Neene makko si lanndike mo haa o inna neene wonaa hay e huunde. Ko ko mi fini mi tawi kon ben an wuuraa e hino no sonjorɗen non. Ko ɗum woni lan maapinde. Ko ɗum woni lan yurmude, ko ɗum woni sattude an. Neene makko inna, a muññoto le, ɓaa a anndaa ɓe. Ɗum ko e an ɓuri sattude. Kono Haafizu yiɗaa haalande neene makko ko honɗum o waɗi. Haafizu kanko tun o yahi himo jooɗii himo wulla. O yahay kanko tun o weddoo, o wulla. E nder ɗen balɗe tati fow, Haafizu hino sunii, hino aani, hino ninsi. Yahay haa o inna sa, o jaɓataa ko karamokoojo wi'i kon. O anndita de ko kanko e neene makko fow haray yahata. O watti innude si mo anndunoo, maa si tawiino ko kanko tun yahaynoo, o bañotonoo yaha kanko hara neene makko yahaali. Tawi jooni saa'i on hino raɓɓita tun. Ko balɗe tati o okkanoo, yehi haa heɓi woni balɗe ɗiɗi e feccere. Ko non o miijitori haa o ƴetti décision. O inni jooni maa tun o ƴetta décision. Sabu no si naa ɗum, ko kamɓe ɗiɗo fow maayata. O acci haa jemma, o laggi laɓi haa moƴƴi jes. O ari o anniyi warugol neene makko, naɓana karamokoojo on ko o lanndii mo kon. On tuma Haafizu ñentori doy, himo sunii, himo ninsi. O ari haa o tawi neene makko hino waali, himo wulla. O ari haa yeeso neene makko, himo wulla, himo ninsi. E hino jooni yaarugol ɓawre ara. Yo neene makko tun maayu, ɗum ɗon ɓuranii mo yo kamɓe ɗiɗo yo ɓe maayudu. O ari haa takko neene makko, o faalaa accude ɗon. Kono si o annditii wonaa kanko tun maayata haray, o inna jooni o ƴettii engagement, o waɗay ko karamokoojo wi'i kon. On tuma o munni, o wari neene makko. O yehi o jooɗoyi, o wulli. O annditay neene makko tun, aduna makko on fow wayloo. O faalii feetude, sabu na ko neene makko dankii mo. Ko kamɓe o anndi. Hannde sabu yiɗugol jawdi e yiɗugol teddungal, naɓii mo haa yo ɗaɓɓiroy goreejo makko yo wallu mo. On ƴetti mo, naɓii mo e karamokoojo. Ɓe naadiri mo seeɗa seeɗa haa ɓe haalanii mo sadaka mo o waawataa yiltorde ɓawre. O ninsi moƴƴa, o wulli haa o ronki. O waɗi ko o waɗi kon, yiltitortaa ɓawre. On tuma o ƴetti loonde nden, o waɗi ton ɓernde neene makko nden. O fokkiti naɓangol karamokoojo on. Yehi haa Haafizu sunii, o aani seeɗa o feeta. On tuma o ƴetti loonde nden, o jogiti, o fokkiti naɓangol nde karamokoojo on. Ɓaa o yalti, o inni yo dogu tinna wata o fottu e goɗɗo, on lanndoo mo ko honɗum woni ko loonde. Haa yimɓe ɓen annda ɓe nannga mo. Ɓaa o immike o ari haa nokku ko karamokoojo on woni ɗon. Himo ninsi, himo monanii karamokoojo on kono alaa ko o waawi. Ko kanko arnoo ɗaɓɓiri mo jawdi. Kono himo miijitora inna, ɓaa mi waɗii ko mi waɗi kon haa gasi. Ɗoo jooni hilan haani henndaade jawdi ndi mi fodanoo ndi, ndi fow mayri hara ndi manka. O ƴetti loonde nden o waɗi nde e bonfohun o wakkii. O ari haa o naati ko karamokoojo on woni ɗon. On tuma o ari haa o naati nokku ko karamokoojo on woowi ɗon. Tun o haynii karamokoojo on hino waalii ajjitii. On tuma o ndaari moƴƴa. Himo sikkude ko goɗɗo addaa ɗon. O ndaari o tawi ko karamokoojo on ni. O hayli hoore makko nden. O hinƴi o yawni. O munni o udditi gite ɗen. O ndaari o tawi ko karamokoojo on ni. Tawi jaka karamokoojo on takko ko o arata goɗɗum waɗii mo o yanii o maayi. On tuma tun o jiccii, o fuɗɗii wullude. E hino o warii neene makko, fodunooɗo on si o warii neene makko, o heɓay jawdi on waalike maayi. On tuma Haafizu ninsi, wulli, o fuɗɗii non wullude ko o meeɗaa wullude. Tawi wonɓe nder ton ɓen fow, tawi wonɓe nder ton ɓen fow, hay e gooto alaa haajeede ko o woni wullude kon. Hiɓe sikkude ko ko mawɗo maayi kon o woni wullude. Annda kanko ko neene makko maayi kon o woni wullude e ko o waɗi kon. On tuma o fuɗɗii ewnaade. Jooni non ko honno mi gerrata, ko honno mi warrata? Karamokoojo maayi. Tawi jaka o yejjitii moƴƴintinde ko suudu ga haa moƴƴa si o yaha ko karamokoojo. Kanko o yehi tun himo wulla jamaa on. Ɓaa weetii ɓe yi'aali neene makko, ɓe yi'aali mo kanko kadi. Ɓe fow ɓe inni yo ɓe ar ɓe ndaara ko honɗum waɗi. Ɓe ari ɓe tawi ko neene makko jaka waalii ɗon maayi. Ɓe anndaa honto Haamidu woni. Rewɓe ɓen fow ari darii mo kala hino ŋalɗi. Mo kala hino ndaara. Tawi jaka o waru neene makko, o tumbi ɓe e loonde. Jamaa on fow ari mo kala hino ŋalɗi. Hino ndaara ko honɗum woni ko loonde. Hino ndaari tawi nder ton fow no waɗi ƴiiƴan. Neene Haamidu no waɗaa nder ton. On tuma jamaa on fow mooɓondiri ɗon mo kala hino lanndoo ko honto Haamidu woni, ko honto Haamidu yaari. Taw si kanko kadi o waraaka. On tuma Haamidu arti hino wulla, o yejjiti ko o acci ɓaawo makko kon. On tuma ɓaa Haafizu arti hino wulla, jamaa on fow ndaari mo. Tawi conci makko ɗin hino waɗi ƴiiƴan, mo kala ŋalɗi. On tuma ɓe fuɗɗi innude, wa jooni ko kanko tigi wari neene makko. Jamaa on fow mooɓondiri mo kala hino ŋalɗi. On tuma ɓe nangi Haafizu, ɓe nangi mo hiɓe pooɗondira mo. Jamaa on fow hino sonka, Haamidu hino wulla, mo kala hino faalaa mo piyude. On tuma ɓe nangi Haafizu, ɓe daasi mo, ɓe fokkintini mo naɓugol ko mawɓe ɓen woniri ton. Ɓe daasi mo, ɓe naɓi mo ɗon, ɓe tumbi mo ko yeeso mawɓe hoɗo ɓen. Mo kala hino yenna mo, hino jaasina mo, hino faalaa mo piyude. Ɓe inni yo ɓe ƴettu mo kesan, ɓe naɓa mo ko hooreejo on. Hooreejo on ñaawa mo. On tuma ɓe ƴetti Haafizu, ɓe naɓi mo. Jamaa on fow mooɓondiri. Lanɗo on yalti ari dari hakkunde jamaa on. On tuma lanɗo on ari, ɓe inni addanee lan Haafizu o daroo hakkunde ga. Mawɓe worɓe fow jooɗii. Haafizu ari dari, conci ɗi o ɓorni ɗin fow hino waɗi ƴiiƴan. Wa fewndo on tuma yimɓe saare nden ɓen fow hino yenna, hino inna kanko kadi yo ware. Wata gooto yurme mo. O aamaali warugol neene makko, wonaa goɗɗo goo o aamata warude. On tuma non Haafizu ninsi, hersa ukkondiri e makko. Ninse ari, kulol aduna makko on fow waylii. On tuma tun lanɗo on inni, Haafizu, miɗo faalaa yaa jaabo lan ko mi woni ma lanndaade kon. Ko hombo wari neene ma? Ko an wari neene ma? Ko fii honɗum warirɗaa neene ma kadi? On tuma Haafizu ɓanti, inni lanɗo on, ko goonga ko haalanɗon lan kon. On tuma Haafizu filliti no o wuurirnoo non, haa ñande o yiidi e goreejo makko on, haa ko goreejo makko on okki mo mbuuɗi, haa ko goreejo makko on naɓi mo haa ko karamokoojo, e ko karamokoojo on tindini mo ko honno warretee. O haalani mo sadaka arano, o yiltoyi o haalani mo on sadaka sattuɗo waɗde ɗon. Tawi jamaa on fow hino hetti Haafizu. No Haafizu woni fillitorde woo, jamaa on monora non, seytinira non, monanora mo non. Ɓaa Haafizu gayni haalude ko honno o waɗiri, jamaa on fow fondidi mo kala hino sonka, mo kala hino inna waree mo, waree mo. Wata hay e gooto yaafo. yo o ware. On tuma mawɓe ɓen ŋalɗi. Ɓe inni kamɓe hari ɓe ɓooyii ɗoo, kono ɓe meeɗaa nande goɗɗo hino wari mawɓe mum fii heɓugol jawdi. Ko e ngol ɗoo laawol. On tuma jamaa on tawi hay gooto waawataa jogaade hoore mum jooni hakke man seytaane. Hakke man ko ɓe monanii Haafizu kon. Mo kala hino inna himo haanaa nanngeede, o humee ɗoo. Yimɓe ɓen fow ara mo kala piya mo, wata gooto yurme mo. Sukaaɓe ɓen fow inni wata lanɗo on muññano mo, wata lanɗo on yaafo mo. Wonaa innugol kadi yo soke e nder balɗe o accitee, ko yo ware kisan. On tuma mawɓe ɓen hetti, lanɗo on hetti, inni ko ko oo jamaa ɗoo woni lanndaade kon, ko ɗum haanaa waɗeede. Ko ko Haafizu waɗi ɗoo, ɗum ɗoo wonaa ko haanaa yaafeede. Ko yo ware jooni fii hulɓingol kala faalaaɗo waɗoyde sugu mum. Mawɗo on anniyi jooni, o waɗay ko jamaa on haali kon. O ñaawa Haafizu ñaawoore waregol. On tuma jamaa on fow darii hettii lanɗo on, no habbii ko honɗum lanɗo on jaabotoo. On tuma tun mawɓe goo lanndii mo. Inni enee Haafizu, an ko honɗum jawdi jaran maa? Ko honno jawdi jariran maa haa yahaa waraa neene maa? Ko fii honɗum? On tuma Haafizu inni, min kadi ko goree an. Ko kanko inni lan o naɓay lan nokku ko tawata ɓen ɗon waɗanay lan mi heɓa jawdi. Kono o innaali lan ko wonkii banii Aadama ɓe lanndoytoo. Ɓaawo ƴettii lan o naɓii lan ko karamokoojo on kadi, sadaka mo o innunoo lan on ko gertooɗe ɗiɗi. E ɗum le mi waɗuno ɗen gertooɗe ɗiɗi. Ko ko mi itti ɗen sadaka gertooje ɗen ɗiɗi, o inniti lan kadi jooni sadaka on ko wonkii banii Aadama lanndii. O inni si mi waɗaali ɗum, ko minin ɗiɗo fow maayata. Si tawii non mi waɗii, haray ko neene an tun maayata. Ko on tuma mi ƴetti anniyee, mi yehi mi wari ɓe, mi naɓani mo. Yimɓe saare nden ɓen fow ɓurti ŋalɗude. On tuma jamaa on kadi ŋalɗi. Ko honno oo goreejo makko waawi mo tinndinirde ɗum ɗoo? E jaka kanko e marde jawdi, ko jawdi jalan o jogitii. E hoore le hari jamaa on fow hino teddini mo. Mawɓe e fayɓe, worɓe e rewɓe fow hino teddini mo. E jaka ko oo ɗoo etii haa Haafizu naɓi neene makko. On tuma tun lamɓe saare nden ɓen inni yo ɓe yahu ɓe noddanoyo ɓe goreejo Haafizu on o ara. On tuma ɓe noddi goreejo Haafizu on, o ari haa yeeso hooreeɓe ɓen. Ɓaawo hewtii, lamɓe ɓen inni, ene, ko an yamiri oo goreejo maa ɗoo yo yahu o naɓa neene makko, o waɗa ɓe jallan fii yo heɓu jawdi? Hiɗa anndi jaka jawdi maa ndin ko jawdi jalan. Ko fii wata wonu hara an kadi a alaa ɗimmo nder gaa. Ko ɗum waɗi haa naɓuɗaa oo ɗoo. On tuma goreejo Haafizu on faalaa yeddude. Kono o ndaari o tawi nokku ko o darnaa ɗon. Yimɓe wonɓe ɗon ɓen, mo kala hino moni. So o haalaali ɗoo goonga, hino gasa ɓe warora mo. On tuma tun o taƴiri foofaango. O inni ko goonga. O inni ko min tigi holli Haafizu ko hombo waawi mo waɗande haa o heɓa jawdi. Haray non min kadi, ko ko o waɗi kon mi waɗi. Ko woni tun, min wonaa neene an mi waɗi. Ko ɓiɗɗo an arano on mi ittunoo sadaka, fii yo mi heɓu jawdi. Haaɗaali ɗon tun dey, woodii woɓɓe goo kadi ɓe mi naɓi, ɓen ɗon kadi goɗɗo yi'aali ɓe, nanaali fii maɓɓe. Jamaa on fow, mo kala siwri mone, mo kala moni ɓurti monaade. Yimɓe ɓen fow ŋalɗi, sabuna kamɓe hari ɓe hoolii o, hiɓe teddini mo, ɓe tanƴinanooke ko kanko waawata gollirde jalan. Woɓɓe fuɗɗi ƴettude leɗɗe e kaaƴe, faalaa bugaade mo. Mo kala hino inna, kamɓe ɗiɗo fow hiɓe haanaa wareede. Ɓe haanaaka acceede ko saare men ɗoo. Ko sifa ɓee si ɗuuɗii ko saare ɗoo, yimɓe ɓen fow naɓindiray jalan. On tuma hooreeɓe ɓen ɓanti juuɗe, inni yo yimɓe ɓen deeƴu, yo ɓe waɗu doy. On tuma lanɗo on inni, awa, waɗee tun doy min haalana on. En warataa ɓe, kono ɓe ninsay ko honɗum ɓe waɗani ɗum ɗoo. On tuma lamɓe ɓen inni jooni, kala jawdi ndi goreejo Haafizu on marno jaɓitete. Ɓeynguure makko nden fop, mo kala yo hootu ko mawɓe mum ɓen. Haafizu ko sokiteeɗo haa maaya, ko woni tun ɓe warataa mo ɗon, ɗon e ɗon. On tuma jamaa on fow inni ɗon kadi naninike. Jawle ɗen fow yo jaɓite. Ɓeynguure nden fop mo kala hoota, naɓora ɓiɓɓe mum. Haafizu sokee. Tawi non jamaa on fow mo kala hino seytini. Kono ɓaa ko mawɓe maɓɓe ɓen haali ɗum ɗon, ɓe fow ɓe jaɓani ɗum ɗon mawɓe maɓɓe ɓen. On tuma jawle ɗen fop jaɓitaa. Haafizu e goree makko, ɓe fow ɓe nanngaa ɓe sokaa. Jamaa on fow mo kala yiltiti e golleeji mum. Jamaa on mo kala hooti ko golle mum. Kono mo kala miijitoto fii ko ɓe waɗi kon tun, mo kala inna ndaaron. Mawɓe ɓen hino haannoo accude waren ɓe. Ko non ɓe haaliri haa mo kala inna ɓernde mum waalaaki. Ɓe arti ko lanɗo on. Ɓe inni lan ɗon menen dow ɓernde amen waalaaki e ɗum ɗoo. Sago amen ɓe maayiray no ɓe wariri non ɓeya kamɓe kadi. On tuma lanɗo on inni, mi nanii ko haalɗon kon. Kono nden ñaawoore ɗon hinde raɓɓiɗi. Si en nangii ɓe ɗoo, en warii ɓe, ɓe hendaade muuseendi laawol gooto, ɓe maaya hara gasii. Kono non si en nangii ɓe ɗoo, en sokii ɓe, ɓe lettoto ɗoo haa ɓe maaya e hoore hersa, e hoore koyran. Ko ɗum waɗi haa min inniri ni. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow mo kala ɓernde mum waalitii, mo kala hakkille mum deeƴiti. Jamaa on fow mo kala yiltitii ko mum e hoore hakkille mum hino waali, hino anndi kamɓe ɗiɗo fow mo kala ñaawaama ñaawoore hanndude e mum nden. On tuma ɓe nangi ɓe, ɓe soki ɓe. Ɓe yehi ɓe ƴettoyi neene Haafizu. Jamaa on fow mooɓondiri. Ɓe moƴƴini ɓe haa moƴƴi jes, ɓe naɓi ɓe surri ɓe. On tuma tawi jooni mawɓe ɓen fow ko woni waajorde sukaaɓe ɓen, ko wata hay e gooto yahu ɗaɓɓoya jawdi, hara ko jawdi jalan. Wata gooto ɗaɓɓiri jawdi jalan. Kala ɗaɓɓirɗo jawdi jalan, kono ɓee ɗoo luttiri nii, ko non on tigi luttirta. Ɓe luttay e koyra e baasal ngal ɓe hulnoo ngal, sabuna ko ɓe woni ton, alaa hay e huunde ko ɓe okkortee ɗon, si wonaa kudduhun ñamako e kudduhun lanɗan, haa ñande ɓe maayi woo. On tuma mawɓe ɓen inni kadi, kala mantin karamokoojo artuɗo ko saare maɓɓe ɗon, inni gollay fii yo goɗɗo heɓu jawdi, no waawi moƴƴinande goɗɗo fii yo heɓu jawdi, yo ɓe nangu mo, ɓe sokira no wano ɓee ɗoo sokiraa ɗoo nii. Yimɓe saare nden ɓen fow mo kala welti. Tawi kala boobo jibinaaɗo ko saare ton, ko taariika Haafizu on o haalantee. Ɓe inna kala goɗɗo ƴettuɗo mawɓe mum, maa ƴetti goɗɗo, naɓi mo waɗoygol jalan, yimɓe ɓen humpitike, ɓe waray on tigi, ɓe jaɓita jawle makko ɗen fow. Tawi jooni ko ɗum ɗon yimɓe ɓen waajortee ton. Hannde haray taalol men ngol ko ɗoo ngol woni haaɗude. Haray ko honɗum non janngeten e ngol taalol ɗoo? Ko Alla fodu maa kon, a heɓay ɗum si maayaa. Wata heñano jawdi haa ɗaɓɓiraa ndi no ɗaɓɓirɗaa woo. Ko yaa ɗaɓɓir ndi no moƴƴiri. Yer ko heɓotoo ɗoo woo, ɗum ɗon nafete hara hino barkiɗi. Kono ndaar ɗoo, Haafizu ɗaɓɓirii ɗoo jawdi no ɗaɓɓiri woo. Fewndo ko o heɓata ndi ɗon, o nanngaama, o sokaama. Maanam ɗoo holliri Alla ñaawanaali mo yo heɓu jawdi. Haray en e vidéo goo kadi, si Alla jaɓi. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa vidéo on ɗoo. Merci beaucoup.